Aïssata jimmi ko ñamla kam ujunere mi mottile dépasse am bande ɗiɗi tan mi tottuma Nana ala ko jalata ñamlam ujunere mi mottile dépasse am après mi pitti bawo jang mi tottuma gorko addi hen jalede ko an o ko ni an hada kam suusi lu ko dépasse oɗo lembel ma oɗo aljanna ma yahgum lumma dépasse man rokka kam mi foof saɗa lugo luɓa kam anin mi yimɓe ɓe fof ko wiyen so taw jiɗɗa komi yalta wuro ngo mboɗo wiya yimɓeɓe ñamle kam mi ala dépasse mi yalta mi wiya wuro ngo ñamle kam mi ala dépasse an a artiri hakkille ma ɗo keeci ko ɗo ɗo ndewduɗen hakkunderde nde fof wawi mi teftata kom sabu ɗum mbi ko mbabba soko lattima laɓɗa ɗum onon foti mami ñamluma sayma wawi ya ando hande haɗata de wonata laabi ɗiɗi e wonata laabi tati mi haalani laabi nayyi saɗa ƴeew ñamlami tan mi moccile ko moccilami ko bawo jang mi tottuma kalis ma nin ma e gande mi haalata wontinimi kalden seeɗa a jettirta kadi ndefu ngu min ƴetti ndefu ngu ƴettami juuma debbo ko haani ñam woni ñam woni booba haala adi mi wawa haalde somi haali sikki ko defata ko itte dépasse kala ko tottuɗa ɗum kadi yonani walla mi simbo allah ƴettuɗa ndefu ngu min no foti tottanoɗa kam dépense 3000 jojo totta kam no foti hay 1000 francs a totti kam dépense mbaɗɗa hen kaccari ndi hirandi e battari ndi fof woni 1000 francs e oɗo jamono mbo tolniɗen a hersani hen haydara somi haali mi hulla e dowam mi deƴƴe mi anda min woni debbo min foti gonɗo laabi no foti mbiɗa walluma e nder galle o ƴettittamo mi wawa ƴettiddemo sabu nde ƴettata nde dépasse a waynakimi a yewtidani am ayno dasoriɗa ha ɗo aɗa haala seesi a wayino noddirde mi noon jewtiden e fulla e fayda e dignité aɗa noon ujunere o adi mami zére ƴettitani jeeyi min hay boom juuɗam e natti urdi soble mi natti tan so ha piɗi lamɗi natti taƴ ayno ɗartiri ni hanti aɗa ñamlam ujunere nde o wiya ñamlani mami ñammomo ujunere nde wawi ndefu o kaldeten mi natti def ok ala jiɗe natti def koye cikkuda komi ala wawata dépasse o 5 jours 20 000 sabe ada mas ini Jenam alga penjata min pam ko jeere ko ɗum noon noddiranno maɗa hande jeenam mi hoorani estomac emo koko dili kam jiɗɗo sa yi cooda liƴƴi fiirir ngara defna kam bottani mbaɗa hen fiirir mi wotto he ko heddi ko defa ɗum hirani saabu mboɗo wonde estomac eyyi holi on defontoma fiide an welanno fof ko gonɗa e korama an min ɗum yo haajam bon hen de ane yiɗiti hanke ane oɗo no wiyete Aissata ɓiye e oɗo baɗiraɓe men ɗa baɗira mo on mo ganduɗa resatake hoppata ko mbiɗon kam ɗo ko fof hanke ɗum ko duko noon a yiɗiti ɗum ko duko tan arno ko duko tan ari go fof haali ko woni ɓerde ma e tawde ko duko noon go fof yo nan ko hoore mum wadde kawri wiyam sodan liɗɗi ƴeew meɗe wawi ɗum meɗe hattani tawde ni ko liɗɗi mbiɗa mi natti defte ɗi fiiri ko ndefaɗa tew te ko kumtari wonata te kumtari ni meɗen ƴeewa sans dépend mi ƴeewa sans dépend ni e situation tan hawma ñaam hen walla ñamata hen dara suwata worde yaade oy alhamdoulillahi rabbil alamin no kalirɗa ɗum ni taw ko kumtari ko mbaɗa ƴeewa ko test ma mbaɗannoma mi jeenam test ma mbaɗannoma min kami koor hay dara heɓani mi alhamdoulillahi rabbil alamin jinnumami andinde tan o dépense mo mbiɗa ko tew ndefata temi ñamata hen ko ɓiyam Aissata ñamli ɗum yeew yettottuma ya naw marché ɗum jinnumami andinde noon ni tan mbawnomami ɗum haalande ya
non kersa da mi o haajam waye ay tata mana so woni tande nawar je ni tan bawnomi wadde pour o bambina heɓa o information min yaro mi rokkata ɗum haydara ɗon joni min hurtoto yo galle noon kala ko surto min ƴetta ɗum wertotumi hakkude galle o yeah Baba reseni nenam lembel yo Baba reseni nenam lembel yo Baba accu lembel mama pawata e dow nenam wurani fofani hay so ko hasinno ko kudde cirwar tan winde sohliya biya yo fa lakara yo Baba reseni nenam lembel yo ada andi ko la ko dum taki coronavirus o taki wuddama Baba nenam Baba reseni min tay resan yumma lembe min tay min dalla rabbi baba bidita an baba wallahi dewru korka yow dewru korka Aisha appel mbaɗen ma wallahi samba ɗum ɗo fof ko haalan ɗo eno ko fof mboɗo anndi haalandoma ɗum mboɗo anndi mbiɗomo yo wiyam ni eyi allo samba mo wima an baba samba ko min mbaɗata rap Samba wallahi Samba mimani Samba so laabi di udditima Samba sibu Allah komi ñaaɗidomo ɗon so laabi di udditima gettu oto ay sa nani wat arrivé payé Samba e heɗomi tan so laabi di udditima do ha tas do ha korko gasa hay so korko gasi hay so taw korko gasi Samba sibu Allah tan mi ñaaɗimama gettu oto mbaɗa arrivé payé ngara ha e damal galle o tan mbiya kam baba mi yettima somi hirsata mamma Samba min jawiɗa mo mbiyata yeman you know Bamma Samba mbimi you know Bamma Samba Samba go, you know Bamma Samba, you know Bamma, you know my talent, you know Mama Samba, you know Bamma. Kani nangu Samba mi helitani Bamma. Samba mi wonata ɗo mboɗo haalde ma berɗe ɓe taw mi wawa kasde ndiyal mamma mi wawa wonde ɗo mboɗo haala berɗe ɓe taw mi wawa kasde ndiyal ma billahi ma Macky Sall udditi lawol ngol to ha hitande somi warani mamma tan Samba yomi maayi Samba min wima